yebiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama salminago nede salminago teddugal mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah en denka mum wone meɗen en garte ɗo yewtere men koɗo galle hewde bismade e nder yontere fof goto musidɓe taw ko gollide golle joɗɗe baɗɗe fayida on paami gonɗen koye saaha mo ganduɗa hande o Sénégal fof ko ɓuri heewde to banggue dawgol hakkillaji ɗi keedi koye sumgoji suudu sarɗiji fayanu ndu pelle dawigaloyankoɓe e landaji ɗi mo kala ko ɗum woni haaju mum e hammu muɗum en bismima dawal gadanal musidɗo men hono Issa Ly mo ganduɗa komo Podor jaade OGV maysa tal sal en nani ko haali ko haade min artan makko e dawal ɗimmal eɗen joddi ɗo e goto e bandiraɓe jeeɗo e mouvement biyeteɗo MBS e gaddugol hono musidɗo Sel ceerno Modou Bassirou Sall opérateur économique mo ganduɗa dande mum ina mantini ceerno Bocar Ndiaye aya ɗo e dow inde lomtade bandiraɓe jeeyaɓe landa o rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ceerno Bocar Ndiaye ko wadde fof calmina bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah Abou Diop Allah jarama a jarama min calmini bandiraɓe fo min juurima بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من تلميني بندرابي فوف من جوريم من تلميني بندرابي سنغال فوف min calmini bandiraɓe monde entier kala ɗo nanawo ɗemgal amen ngal ɗo wawi wonde aduna he min calmini kadi dendagal Foutankoɓe ha tengti e département de Podor a jama ceerno Bocar Ndiaye golle ma jooɗi peewi Allah jama jama ko wiide bandiraɓe tan mbatten haqqillaji no feewi e saaha gonaɗo saaha dawgol ceerno Bocar MBS ko mouvement daraniɗo ko fate dawgol daniɗo ko fate kisal e nden kay ɓamtare holko mbawɗa mertande min seeɗa seeɗa e oɗo mouvement ngal ɗo diɗɗal holno ngal sosa e beele e ngal ñiiɓi e nder Sénégal fof walla koye département Podor tan Abou Diop Allah jarama a jarama no mbiɗa ni mouvement MBS e gardugol responsable mum politique hono ceerno Modou Bassirou Sall mbo yimɓe fof gandi mo ganduɗa naate politique ko 2007 ene natiri e banggue leader mawɗo grand responsable le marabout politicien ceerno Mamoudou Niass koye mum o naati e politique 2007 caggal nde o naati e politique ɓe jeehi haaɓe jotti nokku ha Allah nawti Mamoudou Niass e joomum kanko heddi e ɗo heddino e nder RP caggal ɗum o waɗi mouvement mbiɗa ɗo jeune o MBS o darni mouvement o mouvement o dari ko 2017 ɗo duuɗel ɗo ko ɗon o sosa ɗon o fewda cadre uji parti o responsable uji département o e leydi Sénégal ndi fo ha hawri yimɓeɓe fo ndendi ɗon mouvement o sosa e hitande 2017 nden mouvement o sosama ceerno Modou Bassirou e dendagal yaadi mum e wallidiɓe mum nde wonno kanko ko international mouvement o wona département Podor tan haaɗi wona duuɗel tan haaɗi ala ko Sénégal fo ha hawri surtout e nder ko wayno Saloumen Kawla kene ko nandi hen omo heewi hen doole ha no feewi ala kulli hal ko o ndeɗo hitande ko nden mouvement o darna eyo nden o darnama noon hankkadi o wone yaade ha juuti o woni hankkadi ƴewde holɓe fotata wawde liggodirde e nder politique o e nder département Podor o e hol hen fota wonde yaadi makko ceerno Bocar Ndiaye ko namnade ko ɗum fuɗɗi ko fay joni beele oɗo ya garta mbaɗaɗo hikka o o meeɗi dañde caɗele mbaɗ noon saabu heewi kala nde législative wona e waɗede landa ina ƴaame ya garta mi teskima gotol nde Idrissa Seck ay waɗi duƴƴal muɗum toon saha e saha foof ko ƴamodiral e kaaldigal eko nandi hen beele oɗo mouvement ko waɗa ko kanko tan yanta hoore makko walla won landaji ɗi heewi duuse eyo oɗo mouvement ko waɗa ko faade joni o heewi tan ko liggodirede puisque nde o waɗa nde haw gasni ko adi foof o waɗi ko rallié o yanto e APR nde o yante APR nde noon o woni liggodirde mum o wondi koye monsieur le ministre docteur Cheikh Oumar Anne ko caggal mum o rewi donc dendagal mouvement o kadi rewi ko caggal makko
e ciagal docteur Cheikh Oumar ko kambe gollondirte budi hande duubi jeedidi wala jeetati mouvement MBS gardugol chairman Bachir Sall rew ko ciagal Cheikh Oumar ko kambe liggondirte e département o e der leydi ndi e ciagal leydi fof kala do militaji mabbe mbaay wonde ko kambe baddi jungo e faandu ha hikkane e odo saha mo jaarati no fodde no charondiral gal way heewde ni ben kucciro ben kucciga kanko chairman Bachir Sall et mouvement MBS be ndew koy ciagal ministre docteur Cheikh Oumar wonde coalition Amadou Ba coalition biteedo jammi Sénégal jam ak njariñ Sénégal jammi ak njariñ Sénégal koy on mouvement woni on non ardi dum ko président Amadou Ba mo ganda ko nouvelle génération koy odo mouvement woni ko heena gollondirta machallah kono mo dehe wiide suga debbo diwo jontalo do fodondira do wana don fewna fewna gila galle bamum mel on galan wobe jamobe sahaji awobe yidde liggundirde mon sabu holade on nun al mon e gandal mon e fawa moy mon woti e sans wiide kare kare kono yimbe hewbe parce que Mat Bachir so tawi woni e der département he kala responsable politique gondo e der département sino sagu mi dou yadude makko e hewbe jidi yadude makko e odo sifa kono non kanko jabaani yaadude ɓeen o suɓii ko yaadude docteur Cheikh Oumar koye mum o yaadi koye mum o liggondirta denndaangal mouvement o e ndeer département he e ndeer leydi ndi haa caggal leydi kala neɗɗo gonduɗo e makko politiquement wondi koye Mat Bachir rew ko caggal Cheikh Oumar wondude mouvement Amadou Ba jamme njeriñ Sénégal nouvelle génération a jaama en jetti mo ganduɗa kañum ceerno Souleymane Demb wondude musidɗo men sehil men hono mo ganduɗa ko musidɗo ceerno Oumar Diop Abou anene kamɓe wondi ɓe fof mawɗo Amadou Guey yo Allah hokku ɗum jaam Allahji Moussa Ousmane Dombo en Amadou Baye Bintelen Mat Bachir gartanmi koye heɓe no mbiya sa wone lande aɗa foti teeɗade jiɗa heɓde hitande ma jahana hoore ma beele heewani sahaa noon wooda wonɓe lande o mbiya yaade kaar no moƴƴi no moƴƴi kono emin jiɗi accede haade komin dimaaɗi bawɗe waɗiyankoɓe haabiyankoɓe minenne min jahan koyɓe min ƴeewoya beelam meeɗa ɗum nande hayso gotol eyyi min nani ɗum wona lawol gotol wona ɗiɗi kala nde élection mbaɗo ni ari surtout législatif mouvement o fof ne eto yidde yo ceerno Mat Bachir yo waɗ liste mum bangge yaha bangge mum yiiloyo kala ko dañi anda ko ɗum en arsigue mum kono kadi hande politique leydi ndi ɗo yarata ɗo kala mo wi ene yaaha kañum goto sa renaki lawol ma ɗa wawi yettade kono a leelat yettoyade walla kadi daña tarde ma e nder lawol he ɗum waɗi kanko toujours omo suuɓi ƴewde ɓe wawi liggodirde ɓe wawi yaadude o yaada e mumen kamɓe fof ɓe danda ɓe jiilo e nder leydi he soɓe jiilema e leydi nde goto foof e doole mum e neɗɗagal mum e ko fodde ko confiance uji leydi ndi jogue e jomum ɓe naata e nder leydi ndi ɓe jiildo ko yiilate ko ɓe dañana ɗum koye mabɓe so dañama goto foof ƴette hen gueɗal mum taw kadi koko wonata nafoore Sénégal ɗum waɗi hikkane ko noon wayi yimɓe heewɓe ɗaɓɓimo ƴamimo kalde makko kalde responsable uji mbaɗi no amin ni mbiya min jiiɗi yaadde ceerno Mat Bachir kanko foof wonde caggal leydi min kumpodirani amin kalde ñande foof eyi kono noon kanko o suuɓi tan da iman ko rewde caggal Cheikh Oumar o liggodira e mum dans le département e nder Sénégal foof ɓe ndewa caggal Amadou Ba coalition jamma njeriñ Sénégal nouvelle génération ha Allah hokkaɓe koɓe jiiɗi ko inchallahu taala beele ko addi ɗum MBS landaji yarata ɗi beele meeɗi feccede hokka député walla hokka gueɗale laamuji ɗin ɗi ganduɗa oɗon dusodire e mumen so tawi keeɓi laamu bon ne wayno ɗum suwa heɓede hay lawol gotol sonande min jaade minen tan e koye amen RP min jaade ceerno Mamoudou Niass ceerno Mat Bachir waɗa e liste national ceerno Oumar Diop honorable waɗa e liste départemental ɗum woni hitande amen adande min jeehi e nder département Podor min liggui min dañi hen fodde 12000 voix min dañi kadi e leydi ndi foof ko dañatno hen le parti o e hoore mum dañi fodde 3 députés walla ele ko non wano ele ko 3 députés wonno Mamoudou Niass Oumar Kassoum Dia e goɗɗo ne wiye docteur Camara 2007 2008 2009 eywa min jahani koye amen e nder département Podor e nder commune Goudoudel wondude ceerno Mat Bachir min jeehi élection aji min gañi commune Doudel o ɗum woni ko ceerno wonno hen deux mandat ji ɗiɗi ɓennuɗi ɗi foof donc ɗum ɗo woni tarikh mouvement o e nder politique Sénégal heɓe mbiya e ndamu Macky Sall on jagganiɓe ha heewi yimɓe cuɓama ɓennamama ɓennamaka beele wonko Mamadou Bachir meɗi waɗede laamu eyyi ko mawɗum e ballal docteur Cheikh Oumar o waɗama o ko ɗo woni ɗo haali hen ko
ambassadeur itinérant donc kadi Sénégal fo tinine dum département Fodor fo tinine dum donc docteur Cheikh Marane et liguey mu et on saha jotindiral moy président Macky Sall et jokkorde mabbe kambe fof nyaagi haa wada de do gede wada ambassadeur itinérant bon wada am fété en der département Fodor il me faut kawri ndul kawri galla mo kanko Cheikh Bachir wiyete poste o fetato njinmi wiide poste o fetato no hanirti ni bo donc mouvement o yi hen hoore mum département o yi hen hoore mum dendangal neddo gondinodo e Cheikh Mohamedou Bachir yi hen hoore mum dum woni geddal dañangal e on saha e ko dañano ton ko ko ni dum alhali wano Boka Mbele Moussa ne mon sabu landaji Senegal sa woni président conseil départemental wala woni maire wala woni sa subama landama sa wawa nyaagade yaade yimbe ada nyaago ada molo ada mogo ada nyat cadel en fey balma Bassir ni mbele cadel de hemno e commune wande o wawa nyaago yaade ko jawdi makko wadanno e gede makko wadanno mbele mouvement o kadi dum so ari hen adata cadel godde wa amin damini e odo saha so tawi mouvement o yihi yari ni yadi e docteur Cheikh Marane e nouvelle génération tiagal président Amadou Ba amin jigi njorto modjo politikari woni hen tan ko daminaare e jikke so tawi insha Allah golle de jari ni putiyarudi ni e ngartam wadi hen victoire dañama kala ko Cheikh Bachir fur dañje der département Fodor wala ko fur dañje der lamugo ma geddal mu yantu hen tank docteur Cheikh Marane nan don e ko hayi mebe da fam tan ko wiide kala badado maire sa la coopération tiagal leydi ayata e ministère de nyaago jettane kam kay mballe kam safo mballe safo mballe safo jom hew dan ci delen feewi cierno bokal ndjay hade kongol ma ciakitol ngartan mi ko e saha so tawi le folamu ina jame mi hedi mi cielam Bassir ma halamu wiya wadobe politique be be denu wiide fenade politique wata bakkat manam fodande yimbe ko mbawa halde ko amnata ko o wi fenade ko fenade tan kala ko neddo feni yo tasko jango ma nyaawel dum ko be taydo ala kulli hal no haldirni ko non kanko ko adi fof ko politicien ko non mo woni amen goto wi ratni ni we Hussein Ba ni ja Jama Al Wali o wi Tamad Bassir ko lo marabu politicien kanko adi fof ko ko tiernajo ko politique onon tayimo hen onati hen dum wadi kanko o mandi do far koengal makko fay toujours koy diine o meeda fenande hay goto e politique ko fuddi wadde politique faade joni ko neddo fof mbo haalduno hunde podondirdon an sa wadi ko mbinda ala wada ko kanko winom wada ko ma wadde ma dum sa jamfi ma fini a wasi wadde ko kaldun don ko ne kanko ko winom wadde ma ko ma wadde ma dum gila ummi ko non min jiri politique makko politique makko ne laabi ne siwlisi nefnaaki kadi o meeda ibinde hay goto o meeda halde tiagal hay goto o meeda halde hay responsable goto politique départementale wala nationale ko ganda halaka ngado kado fewani donc on non ala ko fodante neddo sanata ko andi ne wawi dum wadde dandangal no mbirda ni commune fodde dubi sappo e didde woni hen di kala ko meedi wadde hen koy poste makko yalti heddi non ittata saha sa fof mo nyaago ministre gonɗo yeeso makko par exemple de Cheikh Marane woni kuddunde o ñaagiima ɗum hokkiimo élément ɓen woni hen wonɓe kuddu ha joni noon continue liggoto toon de Cheikh Marane woni ministre nde en même temps o ñaagiima ɗum hokkiimo sukaaɓe ɓe ngannduɗa taw ko jogiiɓe diplôme aji fotɓe jannginde walla fotɓe wadde liggeyaji goɗɗi ɓen kadi amin nganndi exact ha hannde nan continue liggade taw woni sababu o ko Cheikh Mamadou Bachir ñaagi holon docteur Cheikh Marane wonde poste mum ministériel ɓe ɗiɗi mballami sukaaɓe maani e maani pour no liggori Cheikh Namdo mbiyata ɓen ne jogii diplôme aji wi ahan jogii diplôme aji ngadde so tawama ƴeewama ene mengodiri e zamane ne foti waade ne waade ni sukaaɓe ƴetto liggo nana liggo ɓen amin nganndi ɗumen hannde nana teere liggo eyi ɗum woni ko ɓeydantumami hen Abou Diop won wiyoɓe ko gonga on wonko dañi on e on bangge kono won soynoɓe on to waɗede ambassadeur e leyɗele aabeje ɗe famde onon hollay sungaji moon ko mawɗi jonte moon ko mawɗi wonko mbawɗon wallidde leydi ndi woɓɓe mbiya ala coy noon koye wonde commissaire général au pélinage à la mec manam ardade hajjiyankoɓe ko nandi hen ko jaɓotɗon ɓen bon ɗum foof kadi koye proposition ngaji tan parce que milita kañum haala tan ko yidde mum sinon ko saggo mabɓe Mamadou Bachir wonal ko président de la république walla ministre de la république e hunde foof noon e compétence mum ko kalɗa ɗo ko foof ala hen ko ronki wonde
ambassadeur ender leydel arbebe fadde ko jogi experience son e fadde no nanir demgal gal mod bassir ni chapar so jodi e mum ina halde mum arab ronkar famde ko beto o ko balejo wala o ko hol kanyum donc on so wiyamen ardine pèlerinage wala wonde ambassadeur tiagal leydel ender leydel safalbe leydi fo mbawni wonde o mo jogi compétence mum o mo jogi golle mum o jogi gandal mum kon non hu fo kete fadda tan ko tan fira mesure ne way ko fay arde ko taw so tawi ko fur dañer ko dañama taw de do gede fo en bay arde inshallah taala so neddo ñama daka men beydo mi yidino yel ndat do kono mi art lando hewani yede na wadi dente mawde na wada mouvement ji na yaha en leyde le kirde li en senegal diwan ko les ligot don wala hol ko sabbi e bon no mbida ni amin ligono fe puisque mad bashir kala ganda dum en andi meeda jodaade ko neddo social te leydi ndi ko kala kada wada e mairie social ala hen wonko heddi e amin gande makko ko wallata ne wayno leydi gilay dannotobe gilay be cellani gilay gede godde e der leydi ni kadi dum haadaani e commune dodil tan ala koy der senegal fof wala e der departement podor fof kala neddo mo kalduda en waawi haalde hunde ko memoto wiima dum do ko modo bashir wadani min wala dum do ko modo bashir hokki min donc on non koy golle woni puisque kanko wadata ko politique proximité kanko jottidi himbe be wadani be hay seeda ene fo eden gandi no wurdi eden gandi galle makko ko udditi ala faddode ala haydara neddo ari fof ko dañda ko dunkuda fuma taw mu joodi njordo don njewti don kabrundiron nyamdon njardon son ngare yaade ko Allah hoddir hakku mum fo wona inshallah taala kala mo wondi na wotani mo wala wotnani mo wi yida mo salimu hatta so tawi dum gasi tajata hakku mabbe na garda fo taw dum galle makko dum kadi gongo kanko ko dum woni mbi ko joodi dal politique makko ko nono ligorto kanko watta politique politicien so tawi en gondani politique tan en karbundir ala wana non haysa wotnani mo so tawi politique yawti ko onon jidi yum jidi baba ko heddi ko ko politique ko jiyande cerdat himbe be eden mbay wundude hande njaaden hitande duubi didi mais so tawi yotti mo nokku mi wodi ko pami no pamir min a famirani non ado yaade bangi ma min mi yaha bangam ko dum tajata jurtindiral men tajata relation hakkude men kanko koy on sifa o ligoto min fo koy din sifaji min goni wondude amene neddo ka en dam ka goddum ko mbawda wonde fo enen gondi enen jiite enen baddi fo mais sen jiida politique non so politique dewi en certata halaba goto men fo yar ko bangi mum dum wadi no biirdu mami gila départ ni minen hande kala mo ne yewo min kala mo ne soyno min yo soyno min e mouvement MBS tiagal chairman Bashir Sall tiagal docteur Cheikh Oumar Anne tiagal coalition jammi njeriñ Senegal mo nouvelle génération président Amadou Ba min ko on coalition min ngon ko hen min liggoto ko hen min dillata kala milita amen kadi ko do min tongi dum yo andu ko do min kedi ko do min ngoni oran damini soubede hay liste hay so ko national wala départemental wala soato non bon amen do min ngondo joni mat Bashir ko wada investir e liste député ji e position national e national liste national woni e wala jogi yakano feewe Amadou Ba e landaji gatte mon di no lendi wayni sabu passef hande nana dillina sakitaji mudum APR e PDS kanyen ka nan dillina sakitaji men ala holi landa modon o e Amadou Ba e nda dingal gal jango salle jabi ma on dañoy e koyte ko polgo mashallah men jugi hen daminare mawnde men jugi kadi yakar mawnde e yakar nden ko minen e Senegal naabe fo dendi dum puisque hande do leydi ndi yarat do Senegal fof ene jogi jikke modjo ko Amadou Ba baawi yaltinde hande Senegal edo yarat do e no yimbe julfube kewid ni Senegal hande preksa wala mbiya woni koy guta guta mo woni on non ko Amadou Ba goto min jogi daminare ene waawi doftude Senegal e odo guta mo woni e Allah hebbito Senegal taw ko jungo Amadou Ba fodde compétence makko expérience makko gandal makko téyre makko dejje makko wawde mbo andude neddo fof holno wondirte mum e holno haaldirte mum yimbe hande leydi ndi fof wana min tan wana département Podor tan ko Sénégal fof hande ne jogi yaakar ko Amadou Ba wawi yeltindi Sénégal e guto mo jogori wana hay mo jogori nadde ko mo naati ha pari o heureusement wuddo yani ko hande o do mo woné do mum Amadou Ba wawi yeltindi hen Sénégal inshallah taala Cheikh Bakar modan di ade heñi wonɗo paaɗa gonɗa koye haaju goɗɗo mi forma tan gaddumami ga hol konngol ma cekkitol faade ɓen ɓe ngannduɗa ko onon ndendi ngoɗo miijo ndendigal ɗo dental gilan 2007 oɗon jaada
kald pewjida e hol kongol gol batta e be ganda na cubi on ngopi mi fo na jaada e modon machallah ko yettude be tan e salminde be e juraade be e wiide be tan toujours charmat bashir nan hedibe nan deki nofru mum ni hedibe parce que min kumpindiraade makko ko tiagal leydi woni e kon amin kald 24 heures sur 24 kadi kala do leydi ndi yarata wandi ala fo ko majji hen donc mo noddi yimbe be ha toujours yo tinno yo nangudo nanguno yo kedde mouvement mumen MBS tiagal charmat bashir sagl tiagal docteur cheikh omaran tiagal président amadou ba ligo goto fof yo halde enda mum halde bandu men halde yibbu menen en tant que responsable logi jiyaade e nder commune guedde sanche amin nodda kadi dendangal ende meje amen e dendangal tous les militants medbe wondude amen e nder politique sénégal gile min naati hen faade hande yo gandu ha hande minen ko do min gonnata min ngori min gondu ko charmat bashir sall tiagal docteur cheikh omaran tiagal nouvelle génération président amadou ba woni ko jinno min be yidude charmat bujoub hada assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullah sifinde bandirabe bisina do ko musibe men Bokar Ndiaye e do inde mouvement biete MBS e gadugol cheikh omar bashir sall en jetti biden do wonima mawla amadou gueye allah hokkumo jam yimbe be ganduda seeda be ganden hen be ko fibibe waben cheikh souleyman en waben cheikh oumar diop en musibe men abou an e wadbe wadbe ben baawa limtidde dande mabbe golle mabbe na pawde ne wiide kala jogiido land mo ganduda ene jogi njubbu ne jogi anniya bismillah modum so jokkundi mo ganduda ko mo hammed ndim gadi le programme ene wawi dañde fatange bisme ɗo saabu ɗo ko galle fulɓe fof ko galle sénégal naaɓe kala en jetti noon Daouda Dia Daouda Moussa Dia e hawno Moussa Dia o waɗɓe ngo ɗo miijo gaddi ngal ɗo gollorgal mbaɗi ndi ɗo jawdi mbi yo sénégal naaɓe kaal yo dendal ngal fulɓe fof yo kaal ɓe mbiyani gonɗo e mabɓe wondani e mabɓe min mboɗo bismo ɗo yimɓe ɓe ganduɗa gondani e mabɓe ko ƴettotoɓeɓe caggal galle o kono ɓe meeɗa wiide hoko saabi bismiɗa kaari ɗum ko yettuɗeɓe jaranade ɓe wiide kadi so tawi en keeɓi musidɗo men maître Moussa Diop bisimilla makko soobo ɗen gandi mo nelno yo ya déposé ya kayitaji makko ya nawani toon ɓe goni koye caɗele ko saabi ɗum eɗen namnimo lawgo ngol arta ɗo to banggue caméra ko Djiby Dieng Aliou Fall montata ko ɗo ka tene koɗo galle ha lawgol ngol so Allah lam ɗo jaaɓi